O arta o tuuba. Yamaseka en ɗo. Yamaseka. Sa yiɗi e gere tiiɗi nder ton, mi wondiran Allah. Ko BAH ko ɗum yiwɗa, sina ɗum nde tiiɗata. Mi ko o jiwo hara o wolino fii mayde Tumba ɓe nangaali mo. Wattane ila nde ɗo yiwɗa yimɓe nani. O woli no Tumba warira non, ɓe nanguno mo. Ɓe waɗan mo plainte. Mais the mere fact, Bah, BAH, let me repeat. Ko BAH ɓe yi. Na ko ɓe mo Yama Konde. Ko B on H on, on H ɗon ko iwi ɗon. Faut que ɓe waɗa loi ɗon. Loi alaa Lagine. Ko segregation woni e nder leydi. E ko woni wadde ɗum? Ko clan ɗowtayɓe e clan sikkuɓe ko baaba maɓɓe yehi soodi leydi Lagine e junngo Allah. Faut que ɓe déclare ɓe na ko kamɓe ni, ɓe sappe. Alaa ko ɓuri hulɓinaade ko bonni laamu Mamadi. Exemple, wona sira ko ɓe o jiwo yalti woli no Tumba Jakite. Ko ɗum wiyetee top, top, top secret. Ko top, top, top secret Junku woli. Mais ɓe acciti mo ɗon semblant. Mais ɓaawo woli goɗɗum goo, ɓe yurnike ko woolaa kon. Lettre no ton waɗɗo B A H. No ɗo fof ke ɓe ñaawa ka haala ɗo. Ko ɗum yo ton ɗo, o granjo no yalto, no inete, o avocat jo Tumba, no inete, o, e god, wole avocat jo winda inde makko nde. Paul Yumba yalti. Mais Paul Yumba tigi no anndi ko ɓuri hulɓinaade kon. Ko naatugol e top secret of government. Ko ɗum maya waɗi. Woolugol no Tumba maayiri. Is not FBI. Is not MI5. Is not, ari ko Mossad. The top, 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 top secret service. Yama alaa e gollude ton. Wona o policijo. Yama watti no doleke militaire. Ɗin vidéo ji no woodi. Ɓe sokuno mo fii ɗum? No. Mais ɓay pullo woodi, pak, e ko fulɓe kadi ari puusi alaka. Yimɓe no inne Ba, mo media ɗo. Ino inne Jallu, Bari. Si tawi ko fulɓe, yalla bonno fiyam. Wona fulɓe. Mais ko ɗum wonɗa yiwde no windi. Ko ɗum wonɗa yiwde, Bari Jallu no windi, mais na fulɓe. Pullo on, pullo mo mi anndi on, mo immoto darano goonga. Mais ɓe fulɓe ɓe mi yiɗo, ko ɗowtuɓe fulɓe, wona fulɓe. Mi yennaɓe de, ɗowtugol goɗɗo, na hoyre non. Ko pular mone wulde, ko ɗum sa nanata pulal ngal, hootu ko men Fuuta, wona ton. Si a neyaaka Fuuta, a wata wulde pulal no mi wulirta pulal non. Because min mi muyno pulal, mi janngi pulaaku. Hay ko ɗon seeduɗen. Mi muyni pulal, mi janngi pulaaku. Mi arti e puloy koy, fiyo mi yeeto ɓe, yaw Fuuta ekkitoɗa pulaaku. Min goɗɗo jannata lan ɗo pullo. On pullo alaa waɗo wowde pulal ɓuri lan. O heɓaaka taw. Ladies and gentlemen, fellow African, ɓay ko an ko noddi lan. Barkinɓe ɓen. Ko ɗum mi darani ɗo, kamɓe. En alaa baabiraaɓe. Ok? Ko baabiraaɓe men ɓe marno baabaaɓe. Enen ko ɗowtuɓe ko aduna marɗen. Ladies and gentlemen, fellow African, ko mi inete Alpha Ousmane Diallo Jamburia. Ñande mi wirti debbo pullo, yalla bonno fiyam. Min, ñande mi wirti debbo pullo, yalla halko fiyam. Ko ɗum faal ɗum, mi gani wola.